No e muɗum ɓeydugol jogindirgol hakkunde yimɓe ɓen. Dewgal no wayi wa saññugol ko palle e geese. Ko noon saññirte, ani ko gaaraaji dariiɗi ɗin e gaaraaji taƴutuɗi ɗin. Uudere ma woniino dolokke. No wayi wono maadi, ko birikkiije ɗen e siman on. Njaare e ko ɗum woni e tamondirde, kunɗa ara tawta kunɗa, kunɗa watte e kunɗa, haa tawa woni no maadi. Ɓiɗɗo Aadama on, o waata wonde kanko tun. Gasirta non. Ko bee no jeyaa e ko faandaare maggal on fii humindirgol yimɓe ɓen, sonnaaɓe ɓurɓe ɓattaade on tigi ɓen ka nder suudu, sariya on no haɗi on tigi jombugol ɓen ɗon few. Na banndiraawo makko, wonaa yaaye makko, na neene makko to sooko, wonaa ɓiɗɗo makko, wonaa taaniraawo makko, ɓen ɗon fow ko yo accu ɓen ɗon ɗon. Oy mo o yaha o naata e suudu goo, o jomboya ton. Kanko e ɓeynguure makko nden fow e famille makko on, weldigal e naɓidal e yurmondiral e wallondirgol woni hakkunde ɗin ɗon cuuɗi. Goɗɗo goo iwoya to kañum kadi, ara ka makko kan kadi ƴetta. Woni ni artiroyi ni, lanni humondirde. E ƴettere nden kadi wallay haa hay foofunooɓe ɓen wakkiloo. E si tawi woni on tigi ko selbatoriijo, si no faala yaha e waala e honno wiyetee, e otooje bonɗe, hakkitande mum alaa. Ka yahi heɓi ko ñaama o, no ñaama ɗon yahata yara ataaya on immo yaha. Waalo ka waali o. Alaa gilngi ɓernde, alaa ko wiyetee ko weele wulla. Kono si on tigi jombi, tawi bimbi on tigi, awa, sonnaajo immoto ina, "A, mi fokkitii ɗo." O haddo haa moƴƴa, o daro, o ina, "A, mi fokkitii, mi yahii goy." Ɗo, si tawi a jonnii mo ko artiroya, o arta. Si naa ɗum o yehi. O yehi tigi makko, o yehi. On tigi wakkiloto. He, awa. Koye ɓe baaba en okkore lan wonde kaari. Baaba en mi alaa ɗum ɗo. Fow. Ɓe ñeeñini haa ɓe jombani mo. He, ɓeyngu makko tawi woni, "Hey, min non huunde kaari be aragoy." Mo wowta golle, si nangi golle, o sonjoto ɗo e wowtude. O sonji, o tampi haa, kono tawi be ɗum. O yahi, o yii barekun no jooɗi, o ni, "Barekun, ta jooɗo ɗo haa ɓe jombani nani? Ɗaɓɓu ka yaha. Sa jooɗike ɗo haa ɓe jombani ma, hara heɓi golle." Idan wallay neɗɗo on, o wakkiloo. Si tawi jooni on tigi no anndi ɓeyngu mum no hatonjini e koltu, no hatonjini e danki, hatonjini e buutu, hatonjini e ñaametee ɗum ɗo, no hatonjini e ñawndegol, no hatonjini, no hatonjini, o ɓeyda e wakkilaare. Si ɓiɓɓe aroy kadi wattike hoore ɗon, si tawi hari ko 60 à l'heure o woni e dogude, o wattoya e 80 à l'heure. Ka, si ko deuxième o wonno e ko o waɗi, o watta e quatrième. Idan dewgal ngal no jogii nafooreeji heewɗi. Ko ɗum waɗi no haana wakkileede dewle ɗen, sukaaɓe ɓen ɓe njomba. Ɓe dankoo non kadi, wonaa njombugol tun fii njombi ɓay mettaa heɓude. Jooni non ngal dewgal, ñaawoore mum nden, si goɗɗo lanndike nginni, enen jombugol ko farilla kaa ko sunna? Ɓay ɗum no lannde. Ene docteur, ene jombugol ngol ko farilla kaa ko sunna? E wi, "Annikahu yatanazzalu ala al ahkami al islami al khamsi, aw al khamsati. Ala ahkami al islami al khamsati. Al wujub, wal istihbab, wat tahrim, wal karahiya, aw al karaha, wal ibaha." Dewgal, goɗɗo lantaako ma on, ma wona ɗo e jombeede on, ko on alhaali ɗon ndaarete taho. Si ñaawoore nden jonne selon e on alhaali ɗon. Yimɓe ɓen no seedi. No woodi woɓɓe hiɓe taagana jombugol. Ɓe mari dépense, ɓe mari ka hoɗe, Ɓe waawi dankaade ka danki moƴƴi. Si ɓe njombaali tun, kellefuye maɓɓe on heƴataa e junngo. Ɓe waɗay ko harmi. Ɓe wawtaaki hoore maɓɓe few. Ɓee ɗoo, njombugol ngol no waɗɗii ɓe ko farilla. Huna annikah wajib fi haqqi haula'i. Li anna ma la yatimmu tarku alharami illa bihi fa huwa wajib. O jogorɗo ni alhaali, o ɗo njombugol ngol no farlii mo. Woɓɓe goo, hiɓe taagana, fow no timmi. Kono eɓe muññi, ɓe wakkili fayre dewal Allah ngal no ɓurani ɓe ɗum. Ɓee ɗoo, ko ɓuri moƴƴande ɓe ko sunna yo ɓe njombu. Taban no yeddondira, Imaamu Shafi'i no wi ko ɓe accu ɗon jombugol ko ɗum ɓuri moƴƴude. No jumhuur en wi ko on tigi jombugol ko ɗum ɓuri moƴƴude. Imaamu Shafi'i inni o, Allah manti Annabi Isa, o wi, "Wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin." Ko moƴƴo, hay o alaa haaju e rewɓe. O mantira tertagol rewɓe hara njombaali. Imaamu Shafi'i inni mo njombi, haray dewe makko goɗɗe goɗɗe yooloray ka dewgal. O heɓa ɓiɗɗo jannguɗo haa yuloy, woni lanɗo nunɗuɗo, feewuɗo, ma wona ɓiɗɗo patron, jon jawle, har no dépensa yimɓe, no maha juulirɗe, no waɗa ɗum, no waɗa ɗum ɗo, ɗum no ɓuri. Sah, ɗum ɗon ɓuri, jombugol ngol. Si en ari e woɓɓe goo, tawa ɓe taaganaaka fii dankagol sonnaajo few ka danki. Ɓe inna ko innin, maa ko o mu'tarad. O mara feere duncangol sonnaajo haaju. Imma ko nawnaare hewtiinde mo, maa ko non Allah tagiri mo, maa ko mbileyaagal o waɗaa, gaynataa fus. Oo ɗoo, e on alhaali ɗon, no harmi makko ka o jomba sonnaajo. Waɗi haray makko ɗon, o daganaaki mo ka o yaha o ɗaɓɓana hoore makko. Goɗɗo goo arata tawa mo ɗon jomba mo, e hoore mo jomba. Na o kali mo ɗon tun, dagaaki, la darara wala dirara. Si tawi on tigi no andi, himo gayna. Kono o piyay, o yennay, o ɗalay, o sonjay, o tampinay. Wondata ko few, oɗo ka dagaaki ka o jomba. Sabu dagaaki ka on tigi lorra sonnaajo on ni tun. On tigi no gayna ka danki. Kono moyen ɗuuɗa. Wayi. Ko alhaali on ndaarete. Wano sonnaaɓe goo moodi mun no maaya, tawa ɓe townii duuɓi. Maa si ɓe townaali duuɓi haa, ɓe wonaali yummiraaɓe kokoro, kono fayda ɓe alaa haaju e gorko. Ko hadisaaji, qissaaji yette so ɓen. Ko fii to ɓe jombu yummiraaɓe. Naa goɗɗum ko. Ɗum ɗon alaa nokku ka cippa. Ko woni tun si mo andi himo hatonjini e gorko. O waawal tawa yondinaade e gorko, so o heɓii ko ƴama mo. So jaɓaali tawa molto dey. Ɗum ɗo woni ko yowndiri e ñaawoore fii dewgal. Jooni non ngal dewgal ɗo nga wonɗen e wowlude fii muuɗum. Tawata si ɗum ɗon waɗaali, haray dewgal ngal nga sellaali. Jumhuur en no wi'i ko o jantii ɗo ko. Yitinama nafyu lil jins. Si tawi a wiyama jooni, yahi ndarnani si goɗɗo ka juulirde, ari a tawi hay gooto alaa ka juulirde. Inna la ahada fil masjid. La ahada waliyin sina hara. Dewgal ngal waliyu no woodi, hara ko on ɗon okkitiri jombaa ɗon. Maanaa muuɗum, si tawii sonnaajo yahii yiidii e goɗɗo almaamiijo maa Sheykhuujo maa docteur. O inna hee, ƴettee lan okku. Aha, ɗum ɗon naa dewgal non. Ko njaatigiyaagal wiyetee kaa ko honno ɗum on ndaaray ton. Kono non naa dewgal. Indal jumhur. Indal jumhur wujudul waliyyi. Hein? Waliyu ko faandaa ɗo, o ƴetti place baaba. O no ɓuri soro, no ɓuri bappa, no ɓuri baam mawɗo debbo. Ɗum ɓuri sellude, ko yeddindaa moƴƴi non. Amma si tawi on wasiye alaa, si baaba on alaa ɗon, haray ko soro on heedi ɗon. Maalikankoɓe ɓen wi'i kañum, ɓiɗɗo sonnaajo on, si tawi o sonnaajo wonaa ɗo okkitirede, mo mari ɓiɗɗo hellifaaɗo. Maanaa o jombanooma, o jibini ɓiɗɗo gorko. Imma on ɗon maayi, maa on ɗon accitiino mo. O woni non haa hewti jooni ko goɗɗo ari faalaa mo jombude mo. Ɓiɗɗo makko on ko hellifaaɗo. Maalikankoɓe ɓen wi'i ko on ɓiɗɗo makko ɗon, ko on ɓuri handude e okkitirde mo, hay si tawi ben makko kanko sonnaajo on no ɗon. Ben sonnaajo on hino ni, ɓiɗɗo sonnaajo gorko on hino ni, ko ɓeeɗo ɗo ko hombo ɓuri handude e okkitirde o sonnaajo? Jumhur en wi'i ko baaba sonnaajo on, ko ɗum ɓuri sellude. Maalikankoɓe ɓen wi'i ko ɓiɗɗo on. Maalikankoɓe ɓen ko ɓe ndaari kamɓe, si tawi no o sonnaajo maayo, hara o acci jawdi, hara ko ronugol jawdi ndin, ko hombo ɓurano ƴettude geɓal njanal? Ko ɓiɗɗo on. Baaba on, baaba sonnaajo on ko ƴetta ko jeegaɓal. Ɓiɗɗo makko gorko on aray mooɓa jawdi ko lutti kon fof si jonge ɓe ɗen ƴetti geɓe mum ɗen. Kono wonaa non, naa fii ndondi wonaa ɗo. Daragol wi'a okkitiray neene, ko ɓen ɗon haani mo kadi okkitirde. Si wonaa ɓen ɗon, haray ko neene gooto, baaba gooto makko gorko. Si wonaa on ɗon neene gooto, baaba gooto makko gorko, haray ko baaba gooto makko tun gorko. Si iwii e ɓen ɗon non, ara honto ɓiɓɓe, si ɓe pooɗondiri, o newnanaa wi'ugol, "Hee, rega, jooni onon ɓay ko nii waa ɗon. Jooni men jaɓiti, menen ko menen jeyi on, jeyɗon e ko jeyɗon kon. Jooni menen, men autorité on ƴetti, ɓe okkitira." Jumhuur en wi'i, Imam Malik, Imaamu Shafi'i e Imam Ahmad, ahlul hadith, ɓe ƴetti ɗum ɗo, ɓe inni dewgal sellataa si wali. Si tawi ɓeeɗa okkitiri jooni, hara ben makko no ɗon, kono ɓe disinaaki ben makko. O nana tun ɓe okkitiri. O inna, "Koto, on okkitiri o jiwo an, on yeetaaki lan?" Inna, "Hii, mi lanataako ma ɗum." Ngal dewgal no selli, ngal sellataa. Haa o wi'a mi newni ko okkitirɗon jiwo an on ko. Abu Hanifa, rahmatullahi alal jami, kanko o wi'i, o waliyu wonaa charte fii yo dewgal sellu. Maanaa muuɗum no sella ka sonnaajo, tentini hara ko seedaaɗo maa mayraaɗo, maanaa ko thayyib, yaha tun, yi'a gorko moƴƴo, inna miɗo faalaa ya okkitiran. E ben ma en honto woni? Hiɓe Fuuta. Bappa ma no ɗo, ɓen hiɓe Kaabelen to. Miɗo faalaa ya yon okkam e ustaas ɓe ɗo. Ko yimɓe diina ni. E ben ma en non e bappa ma en, koto ma en. A, ɓen fayda ɓe yiɗa sunna. Mi wowli ɗum ɓe jaɓata. Okkitire lan yandi. E na, awa. Ustaas ɗon yiɗi o. Mi okki on mo dewgal sunna e farilla. Addu teŋe. Allah arsiki lan ɗo 500 000. Awa. Jooni, taalibaaɓe docteur en ɗo, on fof on woni seede. Hi, awa, du'e ɗo. Almaami du'ane en. Do. Abu Hanifa wi ngal dewgal no selli. Imam Malik no jogii ka o maaki ko wa'itta wano non, kono ko alhaali hertiiɗo. O maaki sonnaajo aanidaaɗo. Imma sabu kaanaru makko kas. Ma ella ɗo, imma imo jukki, ma lasilankaagal makko ngal no jokka, goɗɗum no nder ton. En tout cas, ko aanidaaɗo taw si en heɓay ko wi'a o no faala o. Aha! Goɗɗo inna, "Miɗo faala o." Tawa noon gasa fen ɗon, amma waliyaa ɓen alaa ɗon. Ina so wi ɗo nge muññoto ɗo jooni, haa mawɓe wi'a Fuuta ara ɗo no gasa o firtay. Enen no hee, enen wonɓe ɗo ɓe hee, okken mo. Hee, min okkima, o mere sinima, mo nani. Kut, kut, kut. Mawɓe Fuuta ara ɗo ɓen, ko min okkitiri. Ɗo Imam Maliki no wi'i e riwaya makko goo wonde haray no sellira non, madama o ɗo ko ni, kono miijora Allah e ɓural, taw si heɓete wi'uɗo no faala o. Li kulli saqitatin laqit. Ko futtunde won no woodi hoccowo, kono goɗɗe goo neɓay hoccaka de. Si heɓi hoccowo, ɗum wara na yo tongine ɗum. Kisan ko yo newne o hocca. Amma al mar'a sharifa, amma sonnaajo tedduɗo, annda tanƴinaaɗo o ɗo o resete, imo jogii gootel e ɗi ɗapiiji nayi, ɗi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, sonnaajo no resete sabu ɗum, tunkahul mar'atu li arba'in, li maliha, wa li jamaliha, wa li hasabiha, wa li diniha, fadfar bi dhati din taribat yadaka. Ɗon haray sellataaka e madhab Imam Maliki on, ko non Imam Ahmad e Imam Shafi'i sellataaka sonnaajo on okkitire, harna waliyaaɓe makko ɓen okkitiri mo. Madama waliyaaɓe ɓen no ɗon, ma hiɓe waawi humpondireede. Honto ɓe tippi? Ka Allah subhanahu wa ta'ala o daali ɗon, "Wala ta'duluhunna an yankihna azwajahunna iza taradaw baynahum bil ma'ruf." Ta on laaguɓe, ta on kaluɓe, nde ɓe njombata moodibbo maɓɓe, wo ta on kalɓe. Si tawii no wonaa, yani, hara waliyu on newnugol nun ko charte, o waawata no kalde. Ko ɓay bee o tawee, kono wosi Allah yiwota on kalɓe ɗon dey, on sakko ɗon ɓe ɗon tun, e jogito ɗon ɓe ɗon, moodibbo maɓɓe arano ɓe faala jombude, rewɓe no faala jombeede, kono kalon ɗon, onon waliyaaɓe ɓen. Aron ko hawni kon, Abu Hanifa kadi ko ɗon ƴetti dalil. Jumhur ƴetti, "Wala ta'duluhunna", ɓe inni al khitabu lil awliya'i. Wota on sakko ɓe. Ta on sakko ɓe gaston okkitirde ɓen fii njombegol. Ta on sakko ɓe. Abu Hanifa ƴettoy an yankihna. Adafa nikah ila al mar'a. Nde ɓe njombata. Arabu ɓe no wowlira no ɓe na kamɓe debbo on njombi. Ɗum holli wonde ko kamɓe woni e okkitirde hoore maɓɓe. O watti ɗon honɗum? Kala ɗo maaki ɗon, "Ath-thayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliyiha." Ceemeeto ɓuri handude e hoore muɗum fii okkitirgol hoore muɗum e ɗi waliyaaɓe makko ɓe. Almuhim, ɓeeɗo jumhur no jogii hadis, si tabiti sellugol on ɗon haray haala lanni. Ɗaɗo maaki, "La nikaha illa bi waliyyin wa shahiday adlin." Sabu hadis on no selli. Dewgal alaa sina hara ko waliyyu okkitiri, tawa kadi no selli. Si ɓurɗo jeyde on jaɓaali okkitirde, ɓurɗo woɗɗitaade on okkitiroyi, ɗum ɗon kadi ƴettataake. Wali, ko sabu honɗum waliyu waɗana? Sonnaaɓe ɓen no weli ɗaynude haa feƴƴiti. Kala bante ɓe jiiɓitay ɓe heña. Ani, "Al-mar'a taghtarru bi-dhawahir bi shaklin ajib." Sonnaajo, ndaarugol ko feeñi kon tun, ko yaltiti ɗon kon, ɗum no waawi ɗaynude mo haa feƴƴiti. Suka wi no aawi tun arde mantooɗo inna no, min ko New York mi iwiri e balɗe ɗo, aray ade no arɗo berɗuma tun kono, mi hota ɗo e hay bireedi si tan o heɓa taƴana kuntun ka miñiraaɓe makko ɓen woni e ɗum ana ɗon o mara. Kono waɗ ɗum pantalowi, woña kepiwi, faamina, awa alaa ko ɗumannaaki. Aji o, min si oɗo jomballa, mi jombataake. Jolde ƴawre. Nani ko o taskoto kon kanko sonnaajo on, Tawa wonaa sonnaaɓe ɓen fow, kono ko ɓurde kon, ɓe waawi ɗaynitaade haa feƴƴiti. Ko ɗum waɗi, qalu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. O maaki, si arii ƴamugol ka mooɗon, mo gaston okkitirde, arii ƴamugol mo, on arɗo ƴamugol, hiɗon weltori diina makko kan e jikku makko on, okkee mo. Taw ndaaru goɗɗum go toonin tun. Wonaa jawdi, wonaa import export, wonaa ɗum ɗa e ɗum ɗa. Si on okkaali ɓe tawata diina mum e jikku mum no moƴƴi ɓen, haray on addii bone. O wasii ƴamoowo on kadi ko hombo o ƴamoyta. Ka o maaki ɗon, tunkahul mar'atu li arba'in li hasabi. Charte ɗimmo on, o addaali mo ɗo ko siiga on. Maana, ko honɗum anndirten wonde o suka no faalaa o jiwo? Ko konngol maa ko lontotoo konngol? Ɗum woni al ijabu wal qabul. Ko suka on yo ar tawa waliyu jiwo on. O inna miɗo faalaa yo resinan, no sella on okkan jiwo mon kaarijo. Sella okkan, no sella resinan. Kala wo konngol faameteengol e nder muuɗum, ko araa kon fii mum, no gayna. So wi yeeyee lan jiwo mon on, okkee lan jiwo mon on, resinee lan jiwo mon on. Miɗo faalaa jiwo mon on ko mi waɗa ɓeyngu. Ɗum ɗon fof haray no anndaa kon. Hay so wi yeeyee lan jiwo mon on no anndaa, e ɗum ɗon yeeyee lan jiwo mon on, yeeyee lan oto mon on na gootum. Ɗon woni ijab. O waɗi proposition. Jooni heddi qabul on, wali on inna, no sella ko inna, awa. O hatta ɗon. Resinee lan jiwo mon kaarijo. Dewgal sunna e farilla. Awa. Li anna su'ala mu'adun fil jawab. Si goɗɗo ari ni jooni, okkee lan o téléphone mon ɗo, a inni awa. Maana no wa'i wa mi okkiima téléphone an on mo toriɗaa mi on. Ko ɗum ɓe inni as-su'alu mu'adun fil jawab. No sella, ka inna awa mi resiniima jiwo an kaarijo. Dewgal sunna e farilla. Si tawi o waliyu no mari jiwɓe buy, waɗɗike ƴamoowo on ka o toɗɗoo ko hombo. So tawi ko jooni, okkee lan jiwo mooɗon. Ɓe no awa mi resiniima jiwo an. No mari jiwɓe ɗiɗo, ma jiwɓe tato, ma jiwɓe nayo. Ko ɓe wi'e jiwo an, jiwo kaarijo Fatumata, Zeynabu, Khadija, ɗo e on. Si tawi noon ko gooto pet o mari, o inni resinee lan jiwo mon on. Ɗon haray anndaama ko on non. O wi mi resiniima jiwo an on, ɗon kadi haray gasi. Yarli no sella. Ijaabu on ka iwra e waliyu on, qabul on iwra e gorko on, no sella. Sella jooni ka gorko inna, iya suka inna, mi resiniima jiwo an kaarijo dewgal sunna e farilla. Ɗo be gorko o resinaaɗo on inna, awa, mi jaɓi, mi weltori. Mi jaɓi, mi resinan jiwo moɗon Zeynab, dewgal sunna e farilla. Ɓe inna, awa, min resiniima Zeynab mo amen dewgal sunna e farilla. Ɓe inna, awa, wi a jaɓi? A, mi jaɓi, mi weltike. Tawa mo jaɓi, welti, ɓay ko kanko tigi tori. Na obligatoire. Kono noon si ko ɓeeɗa sinci, wi, awa, miɗo faala ma resinde, mi resiniima jiwo an kaarijo. Ɗum noon ko be o inna, hi, awa, mi jaɓi, mi weltike, ma mo inna, a, tigi mi gantinike. Yaa feela. Konngol ngol sharia on addi gollitirngol, inkah aw tazwij. Zawwajtuka, ma ɗum ankahtuka. Wano woni noon kanko ka ngeygu, argol tun liɓa mbuɗɗin ɗon ƴetta bireediwal ngal, kanko ɗum marsata few. A inna yeeyal ngal bireediwal ɗo, o inna mi yeeyima ngal 2500 ma 3000. Kanko emo jogii konnguɗi ɗin, o wi sharia on, so a yi ari gollitiri konngol at tazwij, awil inkah, wonaa meere. Sellata ka ƴetta konngol goo lontina ngol ɗon, fii kala kanji ɗi ɗon hino faama huunde wootere. Kono ko selli kon, naam, al ibratu fil uqudi bil maqasidi wal ma'ani, la bil alfadi wal mabani. Jooni non, no lontoo ngol konngol eɓɓugol wonande mo waawataa wowlude. Mboboojo, faalaama jombude. O waawataa wiide, "Resinee lan jiwo mon kaarijo, maa okkee lan jiwo mon kaarijo." Si mo waawi winndude, yo winndu. O waawataa wowlude, o waawataa winndude. Ko honno watta? Yo eɓɓu. Oy. Faamiki ka? Ɓen awa. Isharatul abkami taqumu maqama nutqi. Ko noon kay so ari accitoygol o inna. O kadi honno jannguɗen ɗon? Wonde o acciti. Naam. Ɗum ɗo ko e tugalal ɗimmal ngal jeyaa. Tugalal tammal ngal, wa shahiday adlin, seedeeɓe ɗiɗo nunɗuɓe. Wonaa no kanko waɗirno wonde e arde ko, ay ko sadaago addi ɗon, kono sakkitoren sadaago on. Seedeeɓe ɗiɗo nunɗuɓe, ɓe tawee ka o torotooɗo torii ɗon, okkoowo on okki ɗon. Amma enen ko jikkinorɗe jooni, si dewgal ngal e torotooɗo on torike, okkoowo on okki, jamaanu jooɗii bus, denndangeere ni e to. Ɓen awa ndaare noon fii seedeeɓe ɓen. Awa men, awa teɗen ka jiwo on ga ko kaari koto makko, ma bappa makko, ma kaaw makko. Awa ka gorko kadi, a, hino ɗo miñan makko no ɗo. No fof ko o naamu. Ko wiyetee shahid ko tawaaɗo haa huunde waɗi. Ɓen wonɓe ɗon ɓen fof, ɓay ɓe tawaama ko ɓe shuhuud. Si en toɗɗaaki ɗon, wiɗen ko kaari few. Kono yimɓe njowo, njeego, 10 no ɗon mokobaaɓe, tawa na ettosooɓe tun. Oya wi'i okkee lan, ɓeya wi'i men okkiima. Teŋe on ko haa saaba kaari. Haray dewgal ngal selli. Ko honɗum woni aksu mum? Ko mi ƴetta jooni oo ɗoo, min yaha ka chambre an. Min lan jogii jiwo. Ma o inna jiwo mum kaarijo, lan faalaa yo resinan mo dewgal sunna e farilla. Min mi resinii ma dewgal sunna e farilla. Min ɗo tun. O yalta, ɓen du'oo ɗon, o yalta, o ƴetta jiwo on, o yaha. Ma ɓe ɗumanno, ɗum no gasta. Ɓen ko nikahu sirri. Ngal ɗon dewgal ngal gasata. Kono si tawi yimɓe no ɗon, hoolaaɓe nunɗuɓe, hara ella ala. Ko ɗum, kono ɓay jooni alhaaliiji ɗin no metti fii, ɓay ko wiyetee adlu, al adala. Al insanu al adlu huwa al insanu al muslimu allazi la yartakibu al kabair wa la yusirru ala al sagair wa la yatruku al faraid. Ko wiyetee nunɗuɗo, ko julɗo tawa. Mo wonaa julɗo, ko wiyata no nunɗi ɗum ko samakala. Ko julɗo tawata bakkatuuji njani ɗin, imo renti ɗi, o wattaa ɗi few. Tosooki ɗin, o duumataako e majji haa. Farillaaji ɗin, o accataa ɗi. Cheikh Abubakar Jabir Jazairi, ka deftere makko, Minhajul Muslim, yo Allah yurmo, yaafoo mo, yaafoo julɓe ɓen fow. O wi'i, o zamanu men ɗoo, he, ɗuɗɗinen seedeeɓe ɓen nani, ɗuɗɗinen tawa ɓen ka humugol dewle. Ko waɗi ɓe tawa adala on asbahat nadira. Ko wiyetee adala, joggol o adala ɗoo, he, ɗum ko seeɗaaɓe nii. Ɗoo woni tugalal tammal ngal. Nayaɓal ngal, wa sadaqin, e sadaqu. No wi'e sadaq, no wi'e mahar. Hein? No wi'e ujra. Ko woni sadaq, ma ɗum mahar, ko jawdi, ko sonnaajo jonnetee fii njombugol mo, fii dagingol, dakmitagol e makko. Ko jawdi, ko gorko jonnata sonnaajo ka humugol dewgal, e ma fii dewgal ngal, fii yo dagan mo. Ɗum ɗo no fottana wonde si tawi o wi o sali fes, o jonnata fus. Dewgal ngal si humama e hoore ɗum ɗon, e hoore teŋe ala few. Dagaaki, dewgal ngal dagaaki. Ko ɗum waɗi nikahu shigar dagaaki. Ko woni shigar? Ko wattutugol jiwo e jiwo. Oɗo moodi kaari e moodi kaari. Mo ɓe no jogii banndiraawo. Mo ɓe banndiraawo mum on dagantaako ɗum. Oɗa, ɗum noon dagaaki. Naam, o teŋe ɗo, hal la budda an yakuna shay'an mutamawwalan? Ko be hara ko huunde gasayde wonde jawdi, imma kaalis, ma huunde waaweteende yeeyiteede nde wonta jawdi. Kaa no waawi wonde hay si naa huunde wonayde jawdi. Nafoore. Masalan, jooni o inna, mi jombay o jiwo mon. Honɗum woni teŋe ɗen? Teŋe ɗen, imo jogii oto, o mara chauffeur, ko mi wonta chauffeur makko. Joginanamo oto on. Non na jawdi. Ko nafoore, manfa. Tawi, ma ɗum, mi waɗanay mo teŋe, teŋe makko on ko honɗum? Mi bambay mo ƴettude ɗo haa mi hewtana mo cité. Yalla ɗum no waawi wonde teŋe? Taw si Alqur'aana, deftere nden kaamil on no waawi waɗeede teŋe? Taw si janngingol mo fiqhu ma hadith, teŋe makko on ko mi janngi mo Ar-Risala, no waawi wonde teŋe? Ka Maalikankoɓe gasta wonde teŋe. Be wona hara ko jawdi. Ko wundu ndun, moni. Maa ko wata wonde moni. Si tawi en wi'i ko jawdi, maa ko wawata wontude jawdi, no happa ko jelu, ko ɓorde jelu, gasta ganin ɗon, maa no happa na yo on tigi sattinan iwtirooɓe ɓaawo ɓen. Banu Adama ko ñemmindiray ɗum. Te Nulaaɗo maaki, sonnaaɓe ɓen ko ɓurata waɗeede barki e dewgal muɗum, ko ɓe fereeji ɗuuɗaali fii heɓugol ɗum ɓen. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama, sonnaaɓe makko ɓen ba, geɗalɓe makko rewɓe ɓen ba, teŋe muɗum feƴƴaali 400 dirham. Nongo buy 100 dirham, si ɗum ndaaraama, ɓay ɗum yuqaabil 40 dinar. 40 dinar, 4,24, 300 000. Jooni yeeyooɓe kaŋŋe no ga. Jooni ɓe inni lan ɗo, jooni waɗi ɗum. Ɗum ko hawrata ko 50 880 000. Taban ɗum ɗo wi'aaka ko be hewta ɗon. Maalikiyankoɓe ɓen kamɓe e Hanafiyankoɓe ɓen hiɓe wi'i ko ɓuri fanɗude kon no happa. Ma'ana mum kamɓe, ka Maalikiyankoɓe, teŋe on naayo jaasu rubu dinar. Maana ko 1 gramme virgule 7. Ɗum ɓurata ngo e virgule 7 yaali. Ka Maalikiyankoɓe ɓen. Hono woni dalil maɓɓe on? Ɓe mara dalil. Ko qiyas ɓe mari. Ɓe eɓɓindiri. Mo wujji jawdi. Fanɗu. Ngal happanaaka ngal en wattidi e ko happanaɗa kan. Ɓay ko ɓuri fanɗude ko junngo taƴirte ko rubu dinar, awa ko ɓuri fanɗude ko wudere sonnaajo ittirte ko rubu dinar. Kono no serti, ɗa ko yaggingol, ɗa ko weli, na gootum few. Ɗa ko tankil, ɗa ko mukarama. Hanafiyankoɓe inni kamɓe ko dinar, yani asharat darahim. Allahu ta'ala anhu ka o wi'i wo, "La nikaha bi aqalla min asharati darahim." Wo dewgal sellata si tawi teŋe on timmaali dirhamuji 10. Ma dirhamuji 10 no e sa'aji goo no sense dinaru gooto, E sa'aji goo ko dirhamuuji 12 sensete dinaaru gooto. Wa ala kulli, ɗum ɗo fop ɗi konnguɗi ɗo wonaa ko selli. Ko honɗum selli? Ko Imam Ahmad, Imam Shafi'i maaki kon, ko ɓuri fande kon happaaka. Fii honɗum? Ko Allah wi, "Wa atuhunna ujurahunna. Wa atu nisaa sadaqatihinna nihla." O wi jonne ɓe teŋeeji maɓɓe ɗin. O wi'aali ko haa sabakaari. O wi jonne ɓe njoddi e ko njombuɗon ɓe kon. O wi'aali haa sabakaari. Laalo ma kan no oya, "Iltamis walaw khatama min hadidin." Yahu ɗaɓɓoya hay si ko hurundaari njandi ɓaleeri ko waɗiraa mo teŋe. Hurundaari njandi ɓaleeri, no yoni rubu dinar, yona rubu dinar. Haa Nelaaɗo wi'oy mo, ɓay o yahi hay ɗum o heɓoyaali, o wi, "Ankahatukaha bima ma'aka min al-Qur'an." Almuhim, ko selli kon happaaka ko ɓuri fanɗude, happaaka ko ɓuri ɗuuɗude. No sella ka waɗa teŋe on janngingol mo corteeji seeɗa e Alqur'an, si ko ɗum ɗon wawɗa, a mara goɗɗum ngo sina ɗum ɗon, maa ka kurkanoɗaa mo, si ko ɗum ɗon tun marɗa, yaha, wa'anaa mo maaro kon, inna ko ɗum woni teŋe makko on, ma wuppanaa mo conci ɗin. Almuhim, waɗanaa mo nafoore, nde o tawata o wi, "An mi jaɓi, ɗum, mi sa waɗi lan ɗum ɗo, min kadi haray ɗum ɗon yonani lan teŋe." Ɗum haray no dagi. O wi, "Fa in lam yushhida," si ɓe seedinaali, "fil aqdi," ka finde, "fala yabni biha hatta yushhida." O wi, si tawi ɓe waɗaali seedeeɓe, ɓe seedinaali ka okkitirgol, fewndo ko ɓe humata dewgal ngal, o wota gorko on yiidoy e jiwo on dey, haa tuma ɓe waɗi seede. Bi maana, jooni goɗɗo noddiima tun inni, "Mi okkiima o jiwo an ɗo, dewgal sunna e farilla." A wi, "Awa, mi jaɓi." Ɗum ɗo woni aqdu on goy. Tawi hay gooto alaa ɗon. Woto ƴettu jooni tun en, "Alhamdulillah, ɓay ɓe okkii lan, min, arma hen. A anndi ben ma okkii lan ma? Mahi." Haa ɓe nodda woɓɓe ene, "Are ɗo, on, are ɗo, modibbo, modibbo, are ɗo, rewe ɗo. Mi waɗi on seede wonde mi ƴetti o jiwo an ɗo, mi okki o ustaz en ɗo, nani?" Ɓe inni, "Awa, min seedike." Ɓorɗo heɓi yeeso haray woni ɓeyngu makko. O wi ɗo, "Wa aqallu sadaqi rubu dinari," no wiirɗen non. Kamɓe Malika ɓe inni ko ɓuri fanɗude e ko wiyetee sadaqu ma teŋe, ko sonnaajo jonnetee ko nayaɓal dinar, wiiɗen ɗum ko telen no ɓadii 400 000, no gasa no manka seeɗa, ko telen wano ɗon, kono ko selli kon, ɗum ɗon happaaka. Torki Allah yo Allah faami en diina kan faamu selluɗo, o arsika en kadi gollitirgol, o waɗa barki e dewle men ɗen, o arsika ɓe heɓaali dewle ɗen dewle moƴƴuɗe, o arsika en jikkuuji moƴƴi ko waaweten wondude e sonnaaɓe meɗen, hara en tooñaali, en lorraali. O arsika sonnaaɓe ɓen kañum kadi kulol Allah e jogagol jikku moƴƴo, ɓe waawata. Allahu wa sallam wa baraka ala nabiyil amin. Ɗum waɗi lande? On lande alaa ko toriiɓe du'a woodi ga. Awa, musidɓe gaɗa toon, on jaaraama, on weltanaama, on du'anaama. Torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude ko wonɗon e jokkutude darsuuji karamoko ɓen kon. Yo Allah arsuku en kulol Allah,